Banndiraaɓe, on njaaraama. On njaaraama. Innde mon e yettoore mon e ko honto immorɗon? Fatmata Keso Diallo, ko Leeluma woni ka min, Juntu Leeluma. Juntu Leeluma. Onon? E min ko Mariam Diallo min nete, ko Pitamas woni ka men. Pitamas. Min ko Hawwa Diallo, Mali Yembere woni ka men. Mali Yembere. Mali Yembere en, Pitamas, Leeluma, ɓe Juntu, ɓe Korbe, ɓe Petel, ɓe Ñaara, ɓe Keneeri, haray on hiwraama kala ko wonirɗon ka laargal aduna. Haray hiɗo waawi anndintinde wonɓe ndaarde ɓen ko saare honde wonɗen ɗo? Ɗo ko Milan wonɗen, Italie. Ah, ko honɗum woni sombo ko fottindini ɓe nde mojobere ɗo, woni suddiiɓe mawɓe e paykoy ɗo hannde? Ko association Fulɓe Lombardia ɓen woni ko nodditi men ɗo batte julde suumayee nde. Bisimilla, no faɗɗi moƴƴude. Awa, haray noon ɓay no anndi menen kaka sengo ka Pulaar men daaki, wooda lande ɗiɗi tati ko men landi on ɗo, ndaaren so waawi ɓeydurde muɗum. Kono en adoray ko ɓuri hoyde kon taw. En waɗay jiɓi liɓi. Ɓay en fof en feƴƴi payku yaagal. On tuma noon si hewta noon ka lande ɗe woni toon. Pullo Fuuta inna, foƴƴi, weli. Fii, on no fiini, weli, foƴƴi, haaɗi, ƴoƴƴi, weli. Ko honɗum woni ɗum ka Pulaar? E, awa noon no satti lanndal ngal de. En fof en waɗi payko yaagal, en fof en fijiri koye piihoy. Ɗum en junnitti en. Yo mi yaw mi ara? Eyi, en ngaren taw nani. Fuɗɗite question on de. Alors, fiini weli. Fiini weli. Foƴƴi haaɗi. Foƴƴi haaɗi. Ƴoƴi weli. Non, min faamaali o ɗum. Onon ko no faamɗon on? Ko faami e mum. Ko mawnugol, wongol mawna. Nayeejo. Nayeejo. Finde, e jooni expliqué, ko honɗum woni on fiini weli ɗon awa? Haray ko honɗum woni fiini weli on? Fiini weli on ko heɓugol, fiini weli ko darjugol. Foƴƴi haaɗi? Foƴƴi haaɗi ko paykuyaagal. E mawni weli? Mawni weli ko heɓugol imaanu battane moƴƴo. Honto woni de ka mooɗon? Mali Yembere. Mali Yembere, Mali Yembere. Ɗo gasaali taw nani. Ɗo, aga, na sikku ko, na ngu, na nongo. Few kam. Hay yiida yaada. Ko hay yiida yaada. Ok. Jooni walla waɗi ɓay ɗum ɗo. Mi anndaa no jooni si waɗi ko hoyi kon, si mi addi ko satti kon, ko non kono ella ala. Jooni waɗa lande ɓurɗe hoyde de. Jooni e hara mi sattinanaali on interview on fof. Si rewɓe ɗiɗo hawti moodi gooto, ko honno ɓe noddirtee ka Pulaar? Nawlirɓe. Nawlirɓe. Onon ko honno wiɗon? Ko ɗum nawlirɓe. Onon? Ko nawlirɓe. Ko ɓee ɗo wi kon. Nawlirɓe. Ok, ɗo mari goonga. Landal sakkitoral ngal. Omo, no, anndi ɗo mi waɗa e tuso koy koy fii on, wata wonu hara, on mi lanton ɗo fof hara alaa ko jaabi ɗum. Ka meɗen, si boobo jibinaama, wona yontere. Français ɓe ina ɗum baptême, si ɓe jonna mo innde. Ka Pulaar, ko honno innetee? Denna bo. Boɗewal. Innde boobo ka. Ok, innde boobo. An ko honno wiɗa? Habbelan miijito, habbelan seeɗa ko honɗum? Ko honɗum? Hari nane mi haalanii mo. Nane mi yejjiti. Oye. Ko habbe seeɗa, habbe mi. Ko honɗum ɓe watta ñande ɓe jonta mo innde nden? Ko honɗum ɓe waɗata boobo? Ko fembungal. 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 Ka Pulaar selluka ko fembungal. Naam, ko noon, ko fembungal. Ok. On répondi ɗiɗi. Ok, albarka mooɗon, on jaaraama, mi ara say ko jooni ɗon kon, ko jaabi ɗon ko. Meɗen anndi Pulaar ngal welaa fii haa ton, kono on wakkilike, on jarnaama. Pitamasi, Maali Yembere en, e ko honno ɓe ɗo? Juntu Leeluma, haray men jarni on, albarka mooɗon. Barka, on jaaraama, nani, albarka. Soɓe. Ndaare ɓe dartindon ɓe la prochaine fois ka Donkin, si men fottoyi kadi. Voilà, hara men ɓeydoyi ka. Hara men ɓeydoyi. Capture jogitoɗon ɓe ɗon. Albarka. Albarka. Awa, albarka.